Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be alahira. Momoɗon biyeteɗo Abdoul Kadri Aboubacar inchallah mi wartani en be application ngel bongel fottugel ngel kala mojo pat ɗo yelo margo irada application majum ha téléphone muɗum. Inde application majum closet camera masala jotta ka a yahan babal ɓangal a yiɗi a filma ko baro semta to a foti active caméra majum a wata téléphone maɗa ha jiba nden ngel hosa ngel ɗo filmane wala mo andi bo do aɗo filma donc ko téléphone maɗa ñifi ngel ɗo filmane wala probléme masala malla bo a yaha ngam ko pellel moftorde feere ɓeɗo haɗa yimɓe filma mais an bo a yiɗi dole se a filma masalan a foti a hutinira be caméra majum ha filmugo e bo caméra ngel laɓante sosai ngel humtante haaje maɗa dede no mara haaje ngam majum ko vidéo ɗo je miɗo waɗaɗo jotta ni ɗo vidéo je miɗo waɗaɗo ni be caméra majum miɗo waɗira bandam ngam majum mi tabitini application majum ngel nafete ngel wallete caméra majum fottante yahante dede no mara haaje on andi bo maddanta on hunde je lataki mboɗirka majum min hoore miɗo tabitini ɗum ngam majum kala koɗe paɗite ko madda noon soto mi hutiniri be majum mi laari woɗugo hunde majum be dede margo sembe hunde majum ngam majum mi waɗi vidéo ha ko sali vidéo je Souleymane waɗinoɗo be caméra majum mi waɗiri e jotta hanniro miɗo waɗa vidéo ɗo bo be caméra majum waɗirta donc on gi kadi caméra majum ngel ɗon mari nafuuda sosai ngel ɗon laaɓa ɗon mara haaje an bo a mara ha application majum ha téléphone maɗa ngam hutinirgo irada ba koye nenti a yahan babal ko ɓe haɗan filmugo ha pellel majum ko noy donc an kam wonan ni ta active a fuɗɗi hosu caméra majum fotti a ñifa téléphone maɗa a wata a jiba maɗa tan banni ha a yata pat ngel ɗo howane pellel majum ɗum ɗon mari nafuuda sosai ngam majum useni habdu abon ha chaine amin je Fasaha TV hidde ko jey dara vidéo majum abon ha chaine amin je Fasaha TV e non chaine amin jegal Facebook Pullo Tech a hosa waɗa suivre ha toon a abona e non gal TikTok wala mo andani ma tawi abona ha gal TikTok donc an ka ha fotti be vidéo ɗo laara cak waɗan vidéo majum j'aime like ana vidéo majum hoosu abonu ha chaine amin je a fotti be vidéo majum aɗa laara ɗo on kofnama on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi en jaha en laara vidéo majum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabbas bannam bane ko fuɗɗam vidéo application ɗo nafete sosai inchallah amma ide koye nasa ha nder vidéo majum habdu abonu ha chaine amin je Fasaha TV to gal Facebook a larata bo abonu ha gal Facebook majum a lara haɗa waɗi suivre he to gal TikTok wala mo andano tami abona gal TikTok a laran plus ha yeeso inde am ɗo se photo am ɗo se hosa ha yeeso magel shikenan en nasa nder vidéo majum banani ɓawo to a wari se a dilla ha Play Store ma ngam hosugo application man en aten yekinde application man ka fuɗɗam vidéo to a wari a nasi Play Store maɗa se hosa winda closet camera vidéo recorder nda ɗum ɗo banani to a wari a fuɗɗi a windan ma c'est bon wurtinande a waɗa banni a waɗi closet camera se a winda caméra se a tappa recherche banani wala tappi recherche shikenan wurtinante application man se a hosa installé ta installé hokkede ouvrir se a hosa waɗa ouvrir application man donc to a nasi nder application man ngel waɗa recherche seɗɗa ngel waɗa recherche ngel waɗa bo recherche dama to don to ngel timmina go recherche a laran alama nder ha dow hatto yewan nda ɗum ɗo to se a hosa waɗa cancel bana publicité ni a waɗi cancel se foti a wara nasta paramétre aɗo a lara ba foti a paramétre hunde gotel on je mari nafuuda ɗo foti a paramétre ton ta yiɗi a hosa vidéo maɗa on a hosa dow je ɗon laaɓi ko dow je laaɓay ko je caka nda je laaɓay ha dow to ndaje caka ha caka nda je ɗon laaɓi bo ha less ɓe accanima dow je ɗon laaɓi donc se waɗa ok an kande dai irada vidéo je yiɗi hosugo kenan a foti a waɗa so mi hosi mi acci dow je less dow je ɗon laaɓi to se a hosa waɗa retour voilà ok se a waɗa retour to andi retour hokkete a fuɗɗa filmugo be caméra majum ɓay holi a fuɗɗan vidéo caméra majum hokkete aɗo caméra be caméra majum amma foti a ñifa téléphone maɗa cak wala mo andi to aɗo caméra be téléphone maɗa majum ɗum mari foti a pellel moftorde yimɓe mawɓe toon aɗo semta ba fulan filmugo noy ayiɗa e pama ɗo filma ko hunde feere ko an kam pellel a yini yiɗi a filma ɓe kala filmugo a pellel majum foti a nasta paramétre a caméra majum a lowangira jiba ɓerde maɗa ngel ɗo filma ko salta hatton fo wala mo andi ɗum ɗum caméra majum ngel ɗo mari nafuuda sosai to a fuɗɗa filmugo be magel en lara ko en haɓɓi filmugo to ta waɗi ni hokkete banni se a waɗa recording gal je windi plan de référé iya kanjum to yi kanje ƴamete selfie on a yiɗi a waɗana ko bo caméra ɓawo to ɗum caméra ɓawo mari haje to se a hosa mema caméra ɓawo caméra ɓawo shikenan so hokkete a waɗa autorisation a hosa autorise kala ko a mari haje autorise caka hosa iya fanni a hosa waɗa iya fanni
so en hose en caméra ko en caméra ta en fondi ba mi go en wurti der application man ne en hokay ni bay téléphone mere en kam to en fi photo vidéo majum ta to banni kadi inshallah to alari en caméra dum vidéo amma ko laydo aro caméra dum vidéo ko holli ma bata enregistra wolde tan non amma da vidéo mere en vidéo majum lara to bandira on laari kala ko mi inno hesa mi don hutindira tek mi caméra be ma gira ma ko wala mo fami do mi caméra to ayri anasina video majum to ayri anasina video majum telephone mara laran alama do save sa hausa iya tan sa telephone a partage nan gudu ko hausa iya hadon tan application ma ko partage kala partage ko cak application man madina foda sosai hani kala ko do pat mara application majum kala mo yidi hala film pat ko mara application majum ko kofna man kita mangela na ma yoro jiri tan kita bon ko so ngani ke pasa ki sen jamaje damo wodi haje mako fu yewna mo halam banga 694 77 13 90 lamba Abdul Kadri fasaha